an Ablaye ngo wuro go Allah waɗi en gacce ngalamu teddungal ma tan yahata e wuro he woni yimɓe ɓe noon woni kala ko dare e wuro he ko teddungal ma woni hen mbeɗa andi lettre mo keɓɗa o takma waade no mbaɗani kono joom ɗum wona haydara ko woni tako joom so yaha France on waran kam aɗa yiɗi yaade France mi yiɗi yaade France kay ɗum kay caɗele ala he yo aduna fof toñam neni hatta kam jaggude babam mais cuuɗa kam ha oɗo heure Allah wota ɗum rokku hande hay dar ya Allah mi yannela maya haɗa waasi ɓala ya hay kasan korɗa dañ yiɗi a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓernde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma guite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kaalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde foof téléphone numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no fewi